weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to ɗal haya to ma folu to lojol to hudallay to sincan jakiri to hoore ñiiwa to tufde malal to tufde makam to lekkela garage to jabala julliji so beedela gawdi to ligela deede ko to mbola khalifa ko on takkusan juulam ha e nder galle ceerno Ndiaye Ba to liksey ba gorgol ha to galle dow to legal jamweli ha to legal Sinthiou Malé e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ko fate jangde o holliri tigui wonde hitande hikka nde woni ko wiyete année scolaire 2020-2021 école uddita ko ñande 16 lewru novembre daratoɗo ɗum to leydi Mali Boubou Cissé gonnoɗo hoore jagorɗe leydi saha Ibrahima Boubacar Keita wondude e 11 neɗɗo taw ko ɓuuri hewde hen ko généraux ji kamɓe kala e oɗon noɓe dadiɓe juuɗe dadiɓe guila ñande 16 lewru mayndu e saaha coup d'état kamɓe kala ɓe goppitama ha laaɓi to leydi Sénégal ko ma en kal ko fati bilan maggal Touba hollirama tigui nogas neɗɗo fuɗɗima wasde hen fittade mum to leydi Guinée Conakry guilamo Guinée Conakry e yamirore Alpha Condé ɓe uddi keeri leyɗele tati ɗiɓe takkodiri ko wayno leydi Sénégal Guinée Bissau e leydi Sierra Leone to leydi Burkina Faso fodde nogas e joyi neɗɗo wasi fittade mum fodde kene ɓuuran nogas woɗɓe majjinama e janggo wat boniɓe wonno e mabɓe to leydi Togo ma en jaa ha to Lomé lamorgo leydi ɗi to plage lamorgo ngo ko balen woni lingu mangu tawa toon ene maayi to leydi Liby ko fodde ujunnaje nogas ujunere fodde 20 000 €, fodde 20 000 taw ko haalisa euro taw ko haalisa gujjonoɗo e boñmo bangasi e nder leydi Liby e saaha Mouammar Kadhafi waɗanno tigui laamu dirguitno ko on haalis yita e nder leydi France to Afrique du Sud biyeteɗo Philippe Tuter ko gonnoɗo directeur financier boña biyeteɗo VBS kañum tigui ñaawa o tuuma noon ko dirkude koppareje no kewde o taƴanama duuɓi 10 e kaso bisimilla moon e ketti hotondirte joni jañuɗen ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e ceerno Djiby Sy ko bawɗo lasrari laaɓaɗo golle mum malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko moƴƴuɗo leɗɗe labɗo reedu cafrowo safruji fina tawa cafrowo rafiji kewɗi ɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wuno newiɗo ceerno Djiby Sy noon so tawi on jokkodiri o waɗante listikar labɗo labtuɗo o haalanma tigui haaju maɗa so tawi ko kanko jeeyi haaju o haalanma kaldon so tawi wona kanko jeeyi kadi o sifanama to poɗɗa yaade ha haajuma wawa humtade ceerno Djiby Sy ne hutoro leɗɗe e fannuji ɗiɗi omo jogui leɗɗe noon so tawi a hutorima ɗen leɗɗe fodde 13 mboros comiɗo e ɓanduma ma yaltu ha laaɓa omo jogui leɗɗe kadi so tawi a hutorima ɗen leɗɗe fodde 14 rafima yaltima ha laaɓa ko wayno rewɓe wonduɓe ellaji musɗi e rewɓe deedi tuƴƴoji deedi guttoji wonduɓe kista fibrom dogam sitten e rafiji kewɗi omo safra kadi worɓe ustoraɓe goragu jippiɓe e leeso e worɓe ɓe maniyi mumen heewani eɓe maniyi mumen moƴƴaɗi kala mo safra jomumen ha jiito hoore mum ceerno Djiby Sy ne andina dendagal bandiraɓe wonde base makko mawɗo o tawate koto Nouakchott so tawi ari ha to jeere nettet a waɗi ɗiɗo numéro uji woni tigui 48 62 54 07 ma hawre ceerno Hamdou Ndongo walla mbaɗa 32 62 04 99 ma hawre ceerno Alassane Sy ko miñiraɓe makko almuɓe makko ɗiɗo tawateɓe to base o noon ñalawma kala ko tugui 9 h ha 19 h ɓe gollo so wona ñande aljuma no janggoni ɓe uddita ko 9 h subaka ha midi ɓe udda ceerno Djiby Sy noon kañum joɗaki ko jaahowo e kala saaha e oɗo saaha mo kalaten omo tawe e nder leydi Mali to Nioro
lamorgo jubaw lamorgo mango ko tono tawte oɗo saha joni kala jidɗo hebde ceerno Djiby Sy noon sa waɗi 77 08 52 36 ma hemmo to banggue appel so tawi ko yimɓe hebdemo to banggue WhatsApp noon mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy noon wiya yimɓe kala jidɗo hebdemo ko ɓuuri yawde yo wat appel normal heɓamo saabu ko yeewoɗo saaha joni omo jogui audioji kewɗi ɗo suwa hedde gaynude heddade taw ɗum waɗi e kala saaha omo leela jabtade jomumen kono hay goto ala mo néglige moni foof hakkille makko nana e mumen ceerno Djiby Sy ene wiya mbadden dando faade makko kala komin jii e jungo maɗa min tawi sikke wala en gorko kala mo duwaninoɗa mo gaɗanoɗa ñaagude Allah momin jii min tawi sikke wala hen minen hande min hayo bela koɓatake ummorade e docteur Djiby Sow docteur Djiby Sow le grand guérisseur ko labɗo reedu ko wittiyanke safriyanke safruji fina tawa bawɗo golle mum mala ɗo woni docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene safra fiji kewɗi ɗi jiida cirol ko wayno kyste fibrome ndogam site rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ronkuɓe resede ceerno Djiby Sy ene safra wonduɓe asmo tension diabète wonduɓe deedi guttoji koyɗe musoje e keeceje musoje kala le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene andina dendagal bandiraɓe wonde base makko molanteɗo Allah en tawi to jum so tawi a ari ha to étage to tawate radio gattamare mo jum sa ngabbi ha 3e étage ma taw ɗon base makko ene golla ñande kala so tawi koto Kidira e nder galle makko to Kidira waɗɗani juma mawko ka waɗɗani galle maire mo wuuro Kidira kanko docteur Djiby Sow base makko nan ɗon e oɗon ñalawma hande mo kalaten omo tawe ɗon e nder wuuro men Kidira ceerno Djiby Sy ceerno Djiby Sow le grand guérisseur docteur Djiby Sow ene andina dendagal bandiraɓe wonde base makko mo wanno Dakar tawa kadi koto legal Dalifort e oɗo saaha joni base o eggi fati to legal bitegal Keur Massar waɗɗani pharmacie Biram Ly waɗɗani kadi juma Imam Gaye kala ƴettuɗo taxi walla ƴettuɗo bus sa wi ɗum are Biram Ly to Keur Massar addete ha jettuɗa so tawi a jippima ɗon a yaaɓini jamaka ma soyno ɗon base makko tawa kadi tableau mawɗo ne waɗɗon waɗa le grand guérisseur docteur Djiby Sow ko ɗon docteur Djiby Sow tawate kala jiɗɗo hebde ko ɓurɗo labde e le grand guérisseur mbatta ko 77 244 batta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 walla so tawi ko hutortoɓe to banggue WhatsApp mbatta ko 00 223 ko numéro leydi Mali o hutorto to banggue WhatsApp mbaɗa 70 85 72 47 docteur Djiby Sow le grand guérisseur ene wiya on safroyade ɓuuri safroyede kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe ten mbiya bandiraɓe tan yo mbattu hakkillaji ganda jogui jayne ɗe ko ɗiɗo publicité ji ɗi mbatten jamma e ñalawma publicité ji mbatten kala gadduɗo publicité mum walla kala gadduɗo communiqué mum yo andu ko ballal manggal wonande jayne ɗe saabu ko sababde ɗum ko hen mbawaten hebde crédit ji men ko hen kadi kala saaha mbawaten fewnide téléphone ngaji ɗi so dañi caɗele kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko to leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie noon ma en jaaha to tin
tintane tawe to funnaange leydi ndi ko toɓoji kewɗi ndiyam caami toon toɓoji kewɗi ndiyam caami toon e nder toɓoji he noon neɗɗo goto wasi hen fittade mum tawa ko massa courant kañum yooɓi fittade makko hollirama kadi ko wiyete jamguel ƴiwonne yani toon e générateur goto e générateur uji tawa kadi ko baɗoji ha wuuro ngo wawa hebde kuɓam woni courant wawi tigui pannude hen générateur goto e oɗo saaha joni noon hollirama kadi fodde koɗanɗe sappo e ɗiɗi hoɗande taw ko koɗanɗe kuuɓeje ɓakke derguitima jaadi no ewami toɓoji he e nder nokku to wiyete nder nokku taw kadi koto wiyete Gueyta Teyduna e nder commune Teyduna lawol kadi to lawol ummade Tintane faade yoga e guure tariɗe Tintane kala hollirama toɓoji ɗi bonni lawol ngol ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Moustapha Wula Bedrine ko neɗɗo dawrugol lolluɗo dowluɗo no fewi e nder leydi he o meɗino wonde secrétaire général landa wiyete kam IFPM jaltuɗo aduna noon to leydi Algérie o yano noon koye safruji e sano e hanno e safruji makko ko laamu leydi Mauritanie kañum tottunomo laana spécial vol spécial wawi nawdemo ha to Algérie e safruji makko caggal nde o yalti aduna noon e oɗo saaha joni laamu leydi Mauritanie holliri hen sunare mum mawde no fewi waɗi kadi erima laamu ngu kadi e oɗo saaha ɓe erima heɓɓe on fannu ne mbaɗata peeje kala ha mbawa nellude toon vol spécial wawa artoroyde goski makko to leydi Mauritanie kanko Wula Bedrine noon ko jamma alarba o hawri e ladial o yaltiri aduna ko duuɓi 80 e duuɓi ɗiɗi Wula Bedrine noon meɗino wonde administrateur des écoles normales de leydi Mauritanie o woni no kadi débuté laabi ɗiɗi ɓattiɗo population ono fewi en 2001 et 2006 kala o woni député dow landa wiyete ka l'IFP woni union des forces des progrès o meɗino wonde kadi cukko hoorejo o kanko woni suka secrétaire général landaka dendagal yimɓe dawrugol dendagal ardiɓe landaji lunda e landaji dawrugol laamu tawateɗe nder leydi he kala kolliri hen sunare men mawde no fewi ko wayno Kadiata Malika Diallo en ko wayno heɓe ko wayno Samba Thiamen ko wayno kan Hamidou Baba en hono Mohamed Wul Abdoul Aziz mennoɗo wonde e hoorejo leydi ndi kañum e hoore mum holliri hen sunare mum mawde no fewi o holliri kadi wonde leydi Mauritanie wasi neɗɗo dawrugol pamɗo golle ɗe mawɗo neɗɗo gawrugol mawɗo no fewi ko ɗum tigui woni ko leydi Mauritanie wasi e wiide Mohamed Wul Abdoul Aziz ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal aade o e jagorɗo kalfinaɗo ko fate commerçant ɓe mbawi joddade ɓe kaldi ɓe pamodiri ɓe tafi commission taw kadi ko halfinaɓe to e toppitade rewidade gueɗe ñameteɗe e produit ji pharmaceutique woni tigui gueɗe safaruji tawateɗi e nder pharmacie naji noon wawde toppitade ɗum e rewidade ɗum kay ɓe kolliri noon na commission taw ko tawateɓe nder ministére de halfinaɓe ko fate cellal aade e ministére halfinaɓe ko fati e commerce ko kamɓe mbawata gollodade tawa kala ñalawma e kala saaha ɓe mbaɗa rapport aji mabɓe ɓe mbawa hollirde kay ɓen ardiɓeɓe e on fannu hono naha minto Hamdi Wula Moknasa wondude Nahiro Wula Ahmed ko ɗeɗon jagorɗe ɗiɗi mbawi joddade kay mbawi tafde oɗon commission foof noon ko yidde wallidde e rende ɓesgu leydi Mauritanie guila ñameteɗe ha e gueɗe taw ko petite produit ji pharmaceutique guila nadde e leydi he tawa kadi ko gueɗe ɗe moƴƴani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e nder yontere mayde nde commission d'enquête halfinaɓe ko fati e rewinade Pele Mohamed Wul Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi tumaɗo bordin gol ngalluji kewɗi e nder leydi he ɓe mbawi buñari kewdi ɓe gonno noon oɗo saaha kala ndeɗo yontere kala koye leçongoji e mahgol noon taw ko clinique médical privé mawɗo no fewi gonnoɗo e mahede oɗo saaha joni mo mango mum gasi ha 6e étage mahaɗo ha étage uji jeegom 6e étage mahaɗo sara bowal stade olympique to funnague hôtel biteɗo hôtel Nouakchott ko ɗon clinique privé o tawten clinique privé o noon wiyete ko clinique privé Mohamed Wula Abdoul Aziz ko mennoɗo wonde e hoorejo leydi ndi kañum tigui jeeya on clinique privé koye ɗina lusgoji noon ɓe gonno ɓe kolliri noon oɗon clinique ne tawe tigui e boowal e tawa kadi ko goto e boy woni terrain e terrain de ko stade olympique jeeɗum e nder lusgoji he noon magol clinique médical privé o ɓe jii hen inde Bahia Wula Qatta ko joom ngalu ɓattiɗo Mohamed Wula
Abdoul Aziz on tawama wonde ko bailleur de fonds dendagal koppereje ke matériel o kala kene sode ko juude mudum kaliso ummotobe koleri kadi wonde on tawama kadi dina khalisaji di o ferto hen di kala ko khalisaji taw ko Mohammed wala Abdoul Aziz gonnodo hoore juli ni ko kanyuma versata den koppereje e dow ko e der compte makko yaltina den koppereje no wayno kon kanko sodi dina matérieluji ni o kanko non o wulani don enquête de wutindiri e police halfinabe on fannu o wulani sabu o hollirama non ko fuddi ko yiya e kayitaji di ko kolliri ko feri hen ko 1 milliard 200 millions taw ko guya e limore khalisa kiddo de enquête non holliri tigi o wulani dum non wulani enquête sabu o holliri ko bayera woni tigi ko cifondirdo ko cifondirdo e mo ka o cifondirdo non ko pavite partenariat e ma gola on clinique privé taw kadi o cifondiri ko Mohammed wal Abdoul Aziz gonnodo horeji lendi bahya wula gedda non baka bahya wul gedda non holliri tigi wonde ko holliri tigi ko cifondirdo Mohammed wal Abdoul Aziz gonnodo horejo lendi endera enquête kadi tawama hen inde société tawama hen kadi société IPR tawi kadi tawte docteur Nouadibou e garde gola bitede Mohammed Lamina wul Boubatam on e hoore mum tawama ne versi koppereje kewde e ndera mahagol oɗon clinique privé biteɗo clinique Mohammed wul Abdoul Aziz gonɗo e mahede e oɗo saaha joni gortaɗo taw ala ko heddi so wona ko wiyete finition e wadde makko meuble woni meuble dongo ɗum tigui woni ko heddi e oɗo saaha joni so golle ɗe gasino o wona ko clinique ɓurɗo mawnude e ɓurɗo garɗude e ndera leydi Mauritanie kala ha joni kabaruji men ɗemgal pular Mohammed Cheikh Al Ghazouani hoɗejo leydi ndi o subima alarba hanki o nomi par décret janiyanke biteɗo Mamadou Sy waɗama membre woni tergal e ngallo cetal bitegal hapa woni autorité de la presse et de l'audiovisuel Mamadou Sy non ene jiya e janiyankoɓe ɓurɗo garɗude to banggue golle taw ko keblowo kadi janiyankoɓe e nder leydi he taw ko presse indépendante ko kanko kadi woni directeur o kanko woni directeur directeur jayde bindol witende tabloïd en français Mamadou Sy non waɗi Mamadou Sy meeɗi kadi wonde laabi ɗiɗi meeɗi wonde laabi ɗiɗi deggodirde suɓede kay omo waɗe hoorejo RPM woni rassemblement de presse Mauritanie en feddere ndundi noon jaydiyankoɓe leydi Mauritanie taw ko presse bindol eɗen mbiya tan yo jogoro jaam ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni alarba hanki o police halfinaɓe ko fate riwdade pele tumaɓe borjingol koppereje leydi ndi teɓinoɓe jomgalu biyeteɗo jomgalu ɓattiɗo Mohammed wula Abdoul Aziz biyeteɗo Bahya wul gadda noon nangaɗo kay kene wona balɗe joyi ne soka nder kasoji nder leydi Mauritanie o woppitama noon hollirama tigui o woppitama alarba hanki o ko guila ñande aset noon nangono woppitama alarba hanki o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen dow lawol bitengol route de l'espoir woni lawol ummade Nouakchott faya Boutine Midda faya Fouta ngol lawol noon accident musto waɗi e dow maggol alarba hanki o jeeɗiɗi lewru yarko ma accident o waɗi ko tolno Boutine Midda ko auto tokoso umminoɗo to Boutine Midda ene yaɓani Nouakchott ko kañuma felbodiri e bisa mawɗo umminoɗo Nouakchott accident o noon waɗi neɗɗo goto wasi hen fittade mum neɗɗo goɗɗo kadi gañimi hen barmi hen barmande musɗe no fewi on barmuɗo hen noon ɓenninama to urgence hôpital mo Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo ko fate jangde e nder leydi he o holliri tigui ko fate année scolaire 2020-2021 woni udditgol école aji ɓoyata saabu ko ñande sappo wiya jeegom lewru novembre darto ɗum ko ɗen tigui dendagal école aji ɗi kala udditta e nder jewkli leydi ndi kala o holliri noon wonde oɗo saaha joni ko wadde kadi hitande hikka nde woni 2020-2021 ma réforme uji woni tigui kesamaji e wayloji kewɗi ma mbaɗe gam yidde garɗitinde e fewndinde jangde nde hano hannirta ni o holliri noon kanko jagorɗo wonde ko fate jangde nder leydi Mauritanie ene jiya kay e haajuji ɓurɗi jojjude wonande Mohammed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar so numima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paden CNSP nder guinnoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keita nana jokki kay wadde kala saaha toɓɓe taw ko toɓɓe ɓe cifodirno walla toɓɓe ɗe CEDEAO namdino caggal kay nde ɓe cuɓino hoorejo jagorɗe taw ko civil ɓe cuuɓi kadi hoorejo leydi cuwilam e oɗo saaha joni noon hono colonel Assimi Goïta mawɗo CNSP taw kañum woni cukko hoorejo leydi ndi e mbadi transition o waɗi tigui communiqué makko hollirde kay wonde sappo e ɗiɗo sagata
Keita taw ko sokonoɓe gila kay sappo e jeetati lewru octobre mayno ɗum caggal nde ɓe mban nokkude tam Ibrahima Boubacar Keita ɓeɗon kala goppitama ha laaɓi oɗo saaha joni batti fofde kenala lakkitare ɓen sappo e ɗiɗi noon ɓe goni hono Boubou Cissé gonnoɗo hoore jagode e laamu Ibrahima Boubacar Keita taw kadi ko ɓattiɗo IBK wondude e Moussa Timbine gonnoɗo hoorejo suudu sarɗiyeji leydi ndi e général Ibrahima Dahirou Dembélé wondude e général Bemba Moussa Keita e général Oumar Dawo wondude e général Wuhuma Kone e général Boukari Djekojo wondude e général Abdourahmane Doubabi wondude e général Abdoulaye Koulibaly e colonel Moustapha Drabo wondude e colonel major Ferguya Kansaya ko ɓeɗo tigi e colonel Assimi Koita holliri goppitama kamɓe foof noon ɓe goppita koye mbadi tigi sous contrôle walla sous condition saabu kay colonel Assimi Koyti holliri tigi hay goto mabɓe fotani yaltude e leydi ndi saabu kala saaha laamu justice leydi ndi ne foti sokludeɓe kadi kala nde justice noddi goto mabɓe yataw kadi noddotorto ko teppere muɗum yataw jomum ene ɓatti yaltani leydi ndi on paami tigi liberté sous condition ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen halfinaɓe ko fati rewidade pellet buutumaɓe borjingol koppereji e dirkude la kalisa laamu e hutortoɓe mbuñari e nder leydi Mali eɓe joofi fiɗede noon yimɓe tato taw ko milliardaire uji hewɓe koppereji no fewi tawateɓe e nder leydi Mali ɓen noon ɓen tato hewɓe haalis noon taw kadi ko sodɓe galleji ne codan sukaɓe mumen witeɓe des mineurs ene codan ɗumen galleji kamɓe kala noon guila lewru janvier ɓe jofano fiɗeɗum ke saaha noon kono noon wonno hawruno koye laamu Ibrahima Boubacar Keita yimɓe hewɓe kolliri noon ko ɗum saabino kay ha tardingol e kala saaha ko fati e leçoŋoji faade mabɓe kamɓe tato kala noon e oɗo saaha joni noon guila Ibrahima Boubacar Keita iwe laamu ha tendi kay guila ba ndaw suba waɗa hoorejo leydi ndi e mbadi transition guila nden dossier ji kewɗi udditama guila nden noon faade e oɗo saaha joni kamɓe tato kala e mabɓe ɗaniɗo kala ɗanoto ko guitel gotel ɗanine mabɓe kala ko guitel gotel ɗanotto hay goto mabɓe ɗanota ko hano hannirta ni saka koyɗine taw ɗum e mabɓe kala keɓɗo kadi mofuƴande ɗoygol seeɗa hoyɗata ko ene waɗi ene uddani nder kasoji kamɓe tatoɓe noon tumaɓe kay ko fati e ndena ndina mbuñari koye enquête noon tawa kadi ko enquête bannoɗo tugui 1er janvier 2017 ha yetti 31 décembre 2018 tawama noon e nder o ndeɗo fande nder oɗo nder tigui e nder oɗon intervalle tawama tigui eɓe dirti eɓe fodde 4 milliards taw ko haalisa franc CFA mo leydi Mali ñamata e oɗo saaha joni noon kamɓe tato noon tumaɓe kay tawa kadi kamɓe tato kala ko nder lebbi jeegom tan ɓe gonti milliardaire uji e nder duuɓi jeegom tan ɓe gonti milliardaire uji kamɓe tato kala kamɓe tato noon hen ɗiɗo ko inspecteur uji des finances hen goto ko inspecteur des services de sécurité sociale ko guila 4 janvier noon catal bitegal lo CLIL ko tigui ɓayinno rapport muɗum jofiɓe feɗendu guila noon e oɗo saaha kala noon koye faare mawde ɓe goni saabu jogade kulhuli saabu ɓoyataɓe nodde tigui to yesso ñawoɓe ha joni ha joni to leydi Mali keddoɗen police tigui taw ko police gollotoɓe to commissariat mo 12e arrondissement mo Bamako ɓe jiiti ñande alarba hankine jeeɗiɗi lewru yarkoma gonɗen ɗum ɓe jiiti tigui e nder koyngal camion mawɗo woni tigui e nder pono yalla camion mawɗo garnoɗo tawa kadi ko camion fetti pono ngal fetti drogue kewɗo salti sari saki hen caggal nde ɓe gaari ɓoftude on drogue noon ɓe mbaɗi oɗo saaha joni ɓe ɓoftiri camion e chauffeur o kala ene tawi tigui e nder commissariat mo 12e arrondissement loskuji nana jokki hen ene teska noon e oɗo saaha kala nder leydi Mali ko fati e trafic de drogue ene yaaji toon no fewi ha joni kabaruji men e demgal pular hono catala bitegal M5 RFPN ɓe kolliri tigui kanko e catal ngal noon ɓe kolliri tigui wonde e oɗo saaha joni haydara ɓe beltaki ko fati kay e oɗo gouvernement mo transition cuɓaɗo e oɗo saaha joni caggal noon ɓe kolliri noon koɓe ɗawaɓe ha laaɓi tawa kadi ala jamfiɗoɓe so wona ngallo catal bitegal CNSP ko ɓen jamfiɓe ɓe erima yimɓe mabɓe noon e oɗo saaha nde ɓe mbaɗata tigui ko wiyete mobilisation mabɓe beele ɓe daroɓe
jangino ha réforme uji ɗi ɓe jiiɗi waɗe e leydi ha waɗa hano hannirtini M5 RFP noon e saha mbadi transition ɓe ɗabbino yidde kay hebde ko fate e hoorejo leydi e mbadi transition nde ɓe donki hebde ɗum noon ɓe jaɓani kadi yidde ballade ko fate hebde wonde e hoorejo jagorɗo leydi ndi nde ɓe keɓa ɗum noon holliri noon ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni e wiide Choguel Maïga wonde nder nogas e joyyi ɗeɗon jagorɗe cuɓaɗe e nder nogas e joyyi jagorɗe kala hollirama tigui ɓe jiitaki hen koye mabɓe hay hen jagorgal gotal ala ummigal e kaɗo landa wiite kam total wiitegal M5 RFP sen ummima to leydi Mali ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorɗo kalfinado ko fate cellal aade kanko e gollidi makko ɓe ko heewi waɗi no ɓe kewi wadde kala subaka so huccidirde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen kay e oɗo saaha joni to rafi coronavirus o yarata ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas e nayyi ɓennuɗi temedde jeenayi capanɗe jeetato e jeeɗiɗo neɗɗo kolkisama e nder holkiso he noon hen sappo e jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe rafi coronavirus to ɓetama to banggue pourcentage noon ene hawra e 1,62% e nder ɓen noon hen tata ko contact suivi hen ɗiɗo ko cas importé woni ittuɓe caggal leydi taw ko yitaɓe to AIBD hen sappo e goho heddiɓe ko cas communautaire woni tigui ƴettuɓe rafi o tawa kadi anda to ƴetti rafi o ɓen sappo e goho noon hen ɗiɗo koto wiyete Sangal Kam hen ɗiɗo koto Thiès Touba kadi ko ɗiɗo cité Alioune Sow ko neɗɗo goto Dakar Plateau heeɓi neɗɗo goto Kolda heeɓi neɗɗo goto to wiyete Sokhana heeɓi neɗɗo goto Ziguinchor heeɓi neɗɗo goto ɓe kolliri kadi e nder capanɗe ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano hen capanɗe jeeɗiɗo kepti cellal mumen hano hannirtini e nder ɓe cellano ɓe kadi hen tatone tampino feewi ma ballite to banggue fafango ɓe kolliri noon ñalawma hande o hay neɗɗo goto ala mo rafi coronavirus o yooɓi fittade mum togui ko rafi o noon naati leydi ndi faade oɗo saaha joni eɓe jaara e sappo eɓe jaara sappo e joyi ujunere temedere capanɗe jeeɗa e neɗɗo fiɗaɓe rafi coronavirus e nder ɓen noon hen sappo e tato e capanɗe jeegom e jeetato kepti cellal mumen hano hannirta ni temetere sappo e tato kawri hen e ladial e oɗo saaha joni ko ujunere e temedde jeetati e yimɓe jeetato kañumen keddi e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali e nder maayo e nder maayo to no wuuro wiyetego Simbanding Balanta wuuro tawatego e nder département mo Goundoup e nder région mo Sédhiou ko jammel jamguel ƴiwone tigui yani tigui e gawowo taw ko gawowo malinajo gonnoɗo e awde jamma e nder maayo go sanga 23h ko jamguel ƴiwonde yani e makko hen wasi fittande makko e saaha jamguel ƴiwonde yananno e makko noon hollama tigui mo ƴettuno lampa torche mo habbi e hoore makko beele mo wawa yiide lawol no wawata sowirade doliŋaji makko ko ɗon tigui jamguel ƴiwonde yani e makko yimɓe hewɓe noon ina miiji ko sababude torche o ko ɗum wawi fodde jamguel ƴiwonde nde ha yani e makko ko awoɓe nanɗo mabɓe noon awoɓe hono makko kañumen tigui mbawi ƴeŋtinde goskiki nawa tigui to hôpital régional mo Goundep e oɗo saaha joni noon gendarme aɓe nan udditi hen losgoji mumen haaɓe keeɓa hen ko ɓuuri ɗo yaaji ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni ma jaa ha to Kédougou e nder Kédougou noon e nder mayel Gambie tolno wuuro witego nette koto noon en tawi e nder dande maayo koye dande maayo yolima hen noon suka élève mo duuɓi sappo e ɗiɗi hen wasi fittande mum kanko suka élève o noon tokoso o yaduno koye sehilaɓe makko fijoyiɗi ɓe jeeyi ha to mayel to gam yidde e ɓuftade ko hen tigui o yooli hollirama noon e oɗo saaha joni kanko suka basɗo fittade makko noon o warno tigui ko vacance uji makko e nder Kédougou koto Madina Baye paɗen Madina Baye noon finiri hande ko sunare mawde no feewi e ustare kay goto e almuɓe mabɓe tawa kadi ko talibé imam Assane Sidibé biyeteɗo Mohamed Abdou Salem ɓurno lolide ko DJ Douli noon ko jamma hanki o wala e yesso galle makko to dowlaji tentuɗi Amérique hollirama noon ko wuyɓe yinnoɓe wujjude e werla makko ko kañumen jooɓi fittade makko kanko noon ko dowluɗo no fewi ko Sénégal najo tawa kadi o jogui ko nationalité
nationalité américaine ko en 2005 non ko en 2005 o tawetno ko ndara Medina Bay to Kaolack ko don tigi o yubbinanno kanko wonno DJ woni animateur radio taw ko radio wiitego Alfayda non tawtengo e nder Alfayda non ko radio tawtengo e nder Kaolack ngon radio non o yubbinanno ko dum addanimo wiede DJ Duli non dum kadi addanimo yidede e hortinede andede dowlude no fewi e nder wuro Medina Bay ko ton kanko non yalti aduna anyalla jamma hanki to dowlaji tentudi America ha joni ko leydi Senegal keddeden jande lobsobe koliri tigi wonde suka gorko goto Senegal najo mo duubi no gas didi cokonodo e nder kasoji to leydi Italy to wite Bercia ko kanyum tigi warti e nder kaso kanko non hollirama tigi on nangirno sukirno kay ko tawedemo tumedemo jogi drogo kanko suka o non ko adi ko mo soken teskama tigi o wadama violer laabi kiwdi taw ko Italy najo gorko kono kadi Italy najo gorko goto ko entrepreneur wadi no mo violer laabi kiwdi e kala saha non ene yena mo bele mo dejja rokkamo comci rokkamo kalisen wawa yaltide makko laabi kewdi caha non de o soka e ndara kasoji hen non ko hen tigi hakkille o wirni mijo arnim non yo warto ko ndara kasoji o warti o yalti aduna e wiide jayde witende lobso ha joni ko leydi Senegal keddoden bila maybe ko fati magala Touba e wiide kay jago e wiide kay hono colonel hono lieutenant sapeur pompier bitedo Cheikh Tine nen ko lieutenant sapeur pompier mo fande Touba holliri tigi e dara magal Touba hikko ko famde be darnie bila mo be jogi kono gasi go neddo ko wasi hen fitane mo nyalawma hanko wonno ko sappo yidi do nyalawma hande maybe jettima no gasi go neddo o holliri non kanko holliri non wonde hitande hikkande be mbawi wadde fodde temedde didi capande jeegom intervention be mbawi faabade fodde temedde joyi capande jeetato e dido neddo ha joni kabruji men e demgal pular te no mima to leydi Senegal ko to leydi Guinée paadena ko le balle sappo tan keddi e sumgoji hoorejo leydi e nder Guinée Conakry e odo saha joni non Alpha Condé hoorejo leydi ndi uddi kerol mudum hakkunde mum e leydele tati leydi Guinée Conakry ne waddi kerol leydele jeegom kono ko leydele tati o subi uddude keeri mum do woni leydi Senegal e leydi Guinée Bissau wondude e leydi Sierra Leone ene teska kadi nder dedo leydele tati ko dedo leydele buri hewde fulbe e odo saha joni non yimbe hewbe ne miji adani Alpha Condé uddude dina keeri ko gila fulbe wombe ton taw ko gilenabe wawde umma ton garta e leydi men godde wadde ton weddade carte men sungoji tijjadi kanko Alpha Condé kadi holliri hitande hikkande be gorta nder dena leydele yimbe non hono odo bitedo Umar hono odo taw kadi ko hoorejo leydi Guinée Bissau bitedo Umaru Sise Mbalo o bi hoorejo Guinée Bissau holliri hen mette makko no feewi ko faate ngol uddugol frontière uji o holliri tigi Alpha Condé disnondirane mabbe kadi yewtidane mabbe ba fewjidane mabbe kanyum tan wala uddi keeri mum dum non wonni be mette mawdino feewi ko to leydi Libi paaden khalisa kewdo gujjonodo e ndara bonya bitedo banque centrale to Bangazi e saha kay saha laamu khalisa kayde hono Umar la Khadafi nde fitane mum itta warda ngamde won tigi amde belade khalis kewdo non wujjonoma e ndara on bon tatedo do Bangazi e ndara on khalisa gujjono non saha khalis o wujjete non produit rufino e den koppereje taw khalis euro hollirama non 20000 euro won ujunnaje no gas khalis euro e ndara den koppereje yitama nder leydi France tawa kadi tawa ko juude couple goto woni hakkunde gorko e jomma suudu mum tawate be ndara leydi France on khalis non bidan ko produit rufno e muduma be jidi lawjude khalis o wadi tasa wala saha joni non ko dum addani on khalis yitede tawa kadi o yita ko ndara leydi France o wujjono non ko Bangazi en 2017 ko to leydi Burkina Faso paaden jango musgo wadi e Burkina Faso to hakkunde leydi ndi taw ko hakkunde baajo funnange hakkunde baajo rewo leydi ndi jango ngu non ko wad boni bebe tufino non ko convoi taw ko yimbe doga moltu en umminobe ka base doga moltu yo en jinno fatude e gure men ko hen jango ngu wadi ko famdi kala nogas njoy neddo wasi hen fittane mum kene bura yimbe nogas kadi ko porté dispari woni majjinabe melo non ka yiteri e wiide HCR woni o commissariat pour les réfugiés o holliri non jango ngu non wadi tigi ko jango ngu non wadi tigi o sarangodo wuro
witengo bisila jangu ngu wadi sara bisila wadbe wadbe jangu ngu nono be tarima sukabe tokosbe be tarima kadi mawbe be jibe tarima rewbe e sukabe tokosbe buri tan be buri yobade pitali e ganje ko warbe ko ben tan be madi jangu mu hoto togo paden to plage la mo lome lamorgo leydi ni hollirama tigi ton ko balena mawdo kanyum yita nyalawma hankio ma ngone wukkiti balen mawdo woni lingu mangulo fewi yimbe hewbe non ngari nyukade hen yirude gite men pulaar heewide ko yoodi ala e darnam moni fof ari yirude e gite mum hollorama kadi ko gollo wadi lawol liɗi ɓelo e nder ndeɗo yontere wotere ko ballen ene yitene maayi e nder plage mollome lamorgo leydi Togo koto Afrique du Sud cakkitoɗen Philippe Twitter ko gonnoɗo directeur financier banque biyeteɗo VBS noon ko boñaɓe ɓe tigui boñ miskineɓe woni la banque du pauvre on noon ko tumaɗo dirtinde e dirkude koppereje kewɗe ne feewi o ñawama alarba hanki o taƴinama mo le duuɓi sappo e kaso noon ɗum woni ko tañana ko tawma noon omo wujji omo dirtini e ko e boño ene qime ha 200 million taw ko haalisa euro musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno tonguɗen kabaruji men ɗemgal pulaar ɗo e haalirte ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on